fino wa minhum ene mabbe kambe beedo nafigeebe walla kambe beedo heferebe man yastami'u ilayka mo ene hedo so tawi ada janga ene mabbe sada janga wonay hedade o wi ijtama asu abu sufyana ngal do goral e abu jahalin e odo kudaado mo alla hudi e walid ibn al mughirata e odo kudaado mo alla hudi e nadr ibn al harasin e odo kudaado mo alla hudi ko utubatu e odo kuda wa saybata e odo kudaado be do dido jibinibe ko rabi'ata e umayyata bana khalafin e ngal do goral kudangal e har subnu amir e odo be ngari galle nelaado la yastami unal qur'ana ebe kedo ko nelaado Allah halata e qur'an ebe njodi tan e batu he ebe kedo faqalu li nadrin kefaral gosal ni wi nadri andi ngal yahanno e leedele ene somme journal luuji ene adda ene yewta nabbe wiya heferebe badanno ni jamar kare no birtan samba gela jigen yero mama e garba mama en ene darana be den dari hada be yaade galle nelaado wi hoto kedo de o Allah batu galle nelaado gare kedo de dari nani ebe kedo be mbi non be mbi nadri be wi'a aba utay bata be ngone wiide ma ya gudum muhammad hala nelade hala ebe kedi kono be nanani andi wana andi hedade nande jira neddo ne dejja taw nanani hedade ko ma bernde tawe wana noppi nanata ko bernde nanata noppi hedorti kono ko bernde nanata so tawi noppi keda ma bernde tawa hay dala nanata kambe ko berde de ngodi de tawaka hay enen en bayano ngara keda waje ko be cerdo nan mi nani ma nanani ko ala no ko hala non ala mi watta enen hagil ay andi kay de ko hagil nan ata wana noppi a heedi be ko nanana be mbimo ko halata o wi a ma adri ma yagudu min manda ko halata ghayra anni arahu yuharriku lisanahu en bodi tan demgal makko ne dilla tan ko mi anda ko halata waya qulu asadiru lawlina o wi ko penale tan adinobe du dari tan samba gela jeegendi tan mislu ma kuntu hadisukum anil qurunil madiya e ko kalantum tan e leji bendudi jambare bendudi tan bo darantum ko dum tan wa kana nadru kadir kasirul hadis anil qurunil madiya ko jewtanode den jewte kanko odo nadri fagala abu sufyana de wonno abu sufyana alla ene winde mum tobere malal abu sufyan de ko kefero wonno kono abu wi inni ara ba'du ma yaqulu abada ma yaqulu hagan min de ko hal ko ko heewen ko gonga min ko nanmi hen ko heewen ne nande gonga de fagala abu jali kala wana gonga la du giru bi shay min hada ay dum da hay hude do giru de nen wana gonga wa fi riwayati al maut ahwanu alaina ko hal ko hay mayet buri dum Abu Jahl wi non ala majjere ala mu majjinta de wonno kuda kala jida ne do majjini and ko moj majjere nay makko so ne do majjani kala ko hala bonnat majjinta allahi waja'alna min baj ala qulubihim berde mabbe akinna tan ombode min badi hen kannaruji an yafqahu hada mabbe famde qur'an allah yu fi azanihim min bade nopi mabbe wagaran ko wiete teddede ko pahu hay so jom nani ne nanata aha allah yu in yaraw bedo be jida hay so be ji kulla ayatin kala haawnide la yu'minu biha be ngona gongdido be dum hatta idha ja'uka ha be garay ma yu jadiluna ka be benyondirema yaqulu alladhina kafaru fere be bi in hadha wanani o qur'an illa asadiru so wana ko penale al awwalina adinobe allawi wa hum kambe yimbe be ene mabbe heferebe yana hauna be ene kada yimbe anhu garewde ene laado Allah wayana awna ene ngoddtina anhu gane laado Allah wa hum yana hauna anhu ene mabbe hadobe yimbe rewde ene laado Allah ene bada dum ko boni ene heferebe hadobe yimbe rewde ene laad Allah ene kada ne laad Allah wadde ko boni ene kada wadde kada yimbe be wadde ne laad Allah ko boni ene bi ha memon mo de kono non wayan awna anhu goddi simo dewane makko ene bi yimbe hoto banmo ko boni kono non dewane makko ene goddi timo wiyama ay o jippi koy ba makko kanko ne laad Allah abu talibin o do nehi bo gilo ma yaray duubi jeegom ha o resi ha o jibini ha o dañi duubi chapande joyi pawde ene wande makko ha o dañi duubi chapande joyi e go won wiibe duubi chapande joyi dom
fof kañum nehimo kala biɗo ne memamo yo woppu walla mi ñamminma leydi kono noon jaɓani rewde makko hum yan hawna anhu wa yan awna anhu ene kaɗa yimɓe rewde makko ene goɗɗitimo kadi oɗo seyduna abou talibin ñalawma mo dawri mayde nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ari e makko tiima makko wiya ammu ul kalimatan uhajjubiha inda allahi haa konngol gotol yawmal qiyamati mo hujjundiri e yeeso allah naata aljanna o wi holngol o wi la ilaha illallah o wi ala mi wawa somi waɗi ɗum wiyete komi huuli nde darmi mayde mi huuli ko wonta gacce moɗon wiye bammon nde daari mayde huuli eywa ɗum ko gacce ma ani miñen mi yiɗa ɗum bam seydna ali o yimi ɗiɗo jimɗi garoji wala gad alimtu bi anna diina muhammad min hayri adyanil bariyati diina wallahi mboɗo andi diine muhammadu o dendangal diineji aduna pop oɗo diine ɓuuri moƴude wallahi mboɗo andi ɗumi majjani kono lawlal malamata aw hisara masabbatin la wajattani samhan bidaka mubina wallahi sanna wana hulde ñingore wallahi sanna wana hulde jennoraji ma tawam e dow diine ma e boɗo feeñi fasda bi amrika kono noon ko allah wiya haal ko haal ma aleyka gadada tun hay goto ala ko wawe ma gangu ala e ma ala baawɗo e ma hatta o wassida fitturaɓe rehina hami lelo mi afline ñamam mi wona jukunde leydi hay goto susa mem dam somi ma yen ala ko mbawmi hen kono ɓoɗo wuuri mem ɗo foof mi ñammin ɗum leydi haal diine ma o kono noon mi wawa gacce gacce haaɗi min adde diine allayi wa in yahlikuna ɓeɗo haaloɓe ɗi haalaji ɓe kalkani illa anfusahum so wona koye mabɓe li anna dararahu alayhim andi kay nelaɗo allah ɗo cuusal alaɗo wallay cuusal alaɗo sanno tan so neɗɗo rewani allah martaba ma ene wawi rokkude ɗum naata aljanna wallay nelaɗo allah nannaɗo o aljanna no wayidde mo ni eno wayidde o ni eno o wondire makko ni kañum e baba makko jiidi yumma e baba tan omo ndaara tan e naata jeygol ɗo hol joguiɗo ɗo doole doole ko rewde allah komi tanum kaari yatode a wayino kaari ni sonki ɗum de o ñamminti jeygol leydi allah alamo jiidi kañum allah waɗaka hay goto hajum daƴa hata jiidani e samba jiidani e damba sa ɓi kaari wondaka sa tanum kaari wondaka sa wawi tan ndewatuma rewa allah tan so wonko mankireɗa noon tane o so wonko jogui o naftorɗa o amma a fuɗɗaki haydara o nafatama mawa ndaare aɗa fiiye ha cekka jogoma o suusa halde mawa ndaare aɗa fiiye ha maya a suusa halde a rewal allah so wonko manki kono jiya neɗɗo yiyata sangara wiye eyo ɓeeɗo ko tanum kaarin ya a mayde gueɗe ɗuma jiya ma andu allah wondaka kaari a wawi ndewa allah o ko ɓi kaari walla tanum kaari ndewa allah de allah de wona boɗejo wona danejo allah haydara allah waɗani waɗa foreno allah o ma yasuruna ɓe ganda ɗum allah yi walaw tara an muhammadou sa yi is wugi fo tuma nde ɓe darna kamɓe hefereɓe alannari e jeygol ɓe gaddi e ɓundu he ɓe taro ɗum ɓe kolle jeygol ngol allah o jii on saaha fa gaalu ɓe gona e wiide ya laytana hananino min kay nuraddu min duttama to aduna wala nukazibu min pennata bi ayati rabbina e ayeji joomi amen wona kuna min laato minal muminina e gonɗinɓe allah hanino min kooti to aduna min mbasa fennude ayeji allah ɗe min gona julɗe allah wiñanen sa yi ɗum la ra'ayta amran aziman jaa alhaali mawɗo de mbayi ko hulɓini ñande hen
Allah wi balɗaccu kay badala hum feñaniɓe ma kanu ko be latino yukfuna be cuudanno min qablu ko adino be cuudanno ko dum hande laabi wala ruddu Allah wi hay se be duttama fewde to aduna Allah wi hay so mi dacci be paati aduna wallahi la adu limanuhu anhu ay be ji jeyngol kono se be paati to aduna mabbe dutto e ko bo gonno do mum ko mi wadi no la ko mbaya wana mi wadi be hefere dikam mbaya sebe parti ton ko hefere be gonata hay so be duttim wa innam kambe la kadibuna kebe fenobe biide sebe koori ba gonto jul e penat hay so koori gontara